Oya jowo jokkube fedde PPAC yi heno tuuma ka suudu nyawirdu wadude boneji din ka darnde ndu lewru ndu wondenge mudum ka hodo yoppugon dulle ko sunnugol buswal e bonnugol otowal police nyaawowo on wi'i wonde yoga e mabbe qirritino bone mo be wadi on be tawnori Moise Lida Kwasi jagordo kiwal kiddo fewndo Laurent Gbagbo mo be wi'i mo jeya e cuinudo be wadugol di boneji kono mojebere laabi yankobe ben hino yeddi dum be wi'i di haalaji wona selludi. Maître Sylvain Tapi kanyum wi'i haqqeji neddankeon e kiwangal hutoraka. Ces personnes ont été auditionnées sans la présence d'un avocat. Be heɗano e ɓaawo laaɓiyankojo haritode men andaka ɓe soka min yeltama tum woɓɓe maɓɓe qirritike kono meɗen sikkiti koye hoore honɗum e alhaali hombo ɗe qirritande heɓa. Dans quelles circonstances ces aveux ont été faits? Bimbi nyande be nangano jagordo halfaado hoolare nder leydi on dum ko vagondo jomonde tentinno wonde qirritibe ben koye hoore no sariya on wi'iri non yewtiri o beyditi don wonde hay goto nangiraka e toñe. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI.